Bandi Mike. Dingani Fuladu Music. Dewgal humama, ɓe mawɓe caakima. Bonjour ou bonsoir, mesdames et messieurs. Nous sommes ravis de vous annoncer le mariage de Mamadou Mballo et Mariama Baldé, connue sur le nom de Moussou, qui sera lieu le 25 janvier 2026 dans la commune de Saré Koli Sallé, plus précisément à Saré Diallo. Nous comptons de votre présence parmi nous, rendra cette journée encore plus spéciale, merveilleusement entourée de nos proches. Nous espérons partager avec vous des moments inoubliables avec la chaîne Fuladu TV. Veuillez rendez-vous YouTube, abonnez, aimez et partagez. Milla jombajo ɗo ko galle ma so a jaɓi. Nema ɗin ɗo, hayba ma ɗin ɗo. Jombajo besel ɗo woni galle ma o. Rendez-vous balɗe 25 lewru janvier 2026, toon to commune mbo Saré Koli Sallé, musidɓe. So en mbi commune mbo Saré Koli Sallé, mbiyen ɗum Saré Diallo, omo noddi Saré Diallo, oɗo pullo joɗɗo jondaɗo. Biyeteɗo Mamadou Mballo addarani ngel ɗo jeeyi, biyeteɗo Mariama Baldé, ɓurta ɗum noddirde Moussou. Noon musidɓe, ngandon noon o ñan ala ko yombata, ala ko ɓuuɓata, parce que o ñan Ansel Ba, Mballo yoyo, woni arde dongal teddungal, ngandornami si tolnorano ko kay woni jekke o. Wonno noon ko takki Saré Diallo, ɓaari Saré Diallo, onon nodda heero e dongal, ngaron, parce que o ñan Fuladu TV, minen ngarde armuji amen ɗi, si Allah jaɓi. So faalama yiide golle Fuladu TV, yaho toon to YouTube, mbaɗon abonné, mbaɗon aimé, mbaɗon partage, si Allah jaɓi. Ya o jejjitani yaade to YouTube, tappon Fuladu TV, mbaɗon aimé, mbaɗon partage, mbaɗon abonné. Onon men ko kawno rendez-vous le 25 janvier 2026, ɗon to Saré Diallo, Saré Diallo, Saré Diallo, Saré Diallo. Ma ñalande debbo yo nde tori. Dewgal welani rewɓe hande mbajere. Teddin gorko ma nana jaɓa.